Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Calmini fof, en njuuriima fof. Ngonɗen ɗo ko en général Daaka Côte d'Ivoire. Fof heen kadi enen ɗo ene jillondiri ɗo. So a yela mbiya CEDEAO o fof nan ɗo e nokku o ɗo. Ko e o nokku woni ɗo ngonɗen. Daaka Côte d'Ivoire, holno dental ngal heɓdorto toon ngam arde tawtoreede nde ɗo ƴulde? E keɓungal dental ngal ko fodde yimɓe ɓe e mbaawkaaji mumen. Emin keblo gila ko adii ɗum, tintinde yimɓe ɓe fof, tintinde laamu ngu, wonde événement o ne waɗa. Nde wonnoo ne woodi rewooɓe les, ne woodi rewooɓe dow. En heen ko naamndi feewnude kayitaaji, tawa kala heen arooɓe ndañata caɗeele, ndañata tampere. E keɓungal ngal, min keblo, min tintina consulat Sénégal, consulat Sénégal tintina consulat Mali, emin tintina ministère de l'Intérieur, emin tintina préfet o. Ɓee ɗo fof kañum e liste denndaangal yahooɓe ɓe, ne woodi arɓe ngardi ko kaaruuji. E ɓee ɗo fof inɗe mumen peewne, tappe, ɓe ngarda heen mbele laawol ngol waɗa facilité no feewi. Ene woodi heen woɓɓe ko dow ndewata. Rewooɓe dow ɓe ene woodi heen arɓe. Tawa kadi ko fof heen Sénégal naaɓe ene heen, Ivoirien ji ene heen, Mauritanie naaɓe ene heen, Burkina naaɓe ene heen. Ko min ciftormi, ko ciftormi ko e Guinée naaɓe kadi. Emin ngardi kadi e Guinée naaɓe. Ɗiɗo fof nationalité ji kam, Mali e Mali naaɓe, ɓeeɗo fof emin ngardi e mumen. Haa min ngari, min njettiima e dow jam. Laabi ngol heewaani waɗde caɗeele? Laabi ɗi. Eyi, ene waɗa caɗeele, sahaaji, caɗeele baɗooje ɗe ne, tan ene faamo ko sécurité aduna o hannde no wayi ni. E so heddi, kayitaaji ɗi min peewnata ɗi, nde wonnoo en min ndewni ɗo min ngeto rewnude ɗum laawol, haa min mbiya kam min ndewni laawol, Allah noon anndi. E ɗum waɗi ene newnana min e laawol ngol no feewi, no feewi. Hay sonno kam ene jogii ɗo min njiɗi ɓeydaade walliteede to bannge ministère de l'Intérieur to, wallude yimɓe Sénégal o. So min naati Sénégal, newnande arooɓe nde wonnoo tawata ko tampi e laawol ngol. Hikka ɗeɓi joomum en ɗeɓi dañde caɗeele seeɗa e laawol ngol, surtout bannge douane o. E ɓeydaade waɗa wallaade haa newo, ɗoon tan min ɗeɓi dañde caɗeele seeɗa. Kono kam ko alhamdulillah, Allah waɗi heen newuya no feewi, nde wonnoo ko wiyetee Daaka ko, ko yurmeende Allah. Ko moƴƴere hannde alaa mo anndaa ɗum. Leyɗeele ɗe fof, yimɓe fof nganndi ɗum hankandi. So wiyaama ko Daaka tan, aɗa tawa joomum en kam no wayi fof won respect mo njogii e mooɗon, won teddungal njogii e mooɗon. Hay sonno ɓe tardini on seeɗa, ko yiɗde humpitaade est-ce que ko loroyta ko faata ga kadi alaa heen. Alhamdulillah, ɗum waɗi ko jam tan, Allah newni, Allah newni fof, amin njetti e dow jam. Mbele heewi arde tan ko ɗanniyankooɓe walla hay ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire ene ngara heen? Aha, ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire ene ngara heen. E ɓen ɗo boom, oɗo ko Cheikh Abdou Samad, ko e yimɓe mawɓe toon. Seerenɓe toon, ko yimɓe leydi ndi toon. Oɗo ko Imam Oumar, ko e almameeɓe toon, jogiiɓe Côte d'Ivoire, jogii ko ardiiɓe, gardiiɗo l'islam, fedde mawnde nde wiyetee ko COSIM. E nder COSIM ho ene waɗi cate cate. Catal gootal ko feewnooɓe e waajotooɓe. Kanko oɗo ko heen o jeyaa, ko almaami juma. Eywa, o kadi omo arde e miñiiko en, gooto ne wiyee Moussa Touré, e oɗa ne wiyee Ibrahima Silla. Ɓee ɗo fof ko yimɓe leydi toon. Hay ɗum ko mi joofi tan. Ko mi joofi tan, min ngarda e ɓiɓɓe leydi toon. Kadi hitaande fof ne woodi arooɓe yanta e amen. Kadi min ngarda e mawɓe dente amen. Wonaa Abidjan tan kadi, ko hay nder leydi ndi, oɗo gonɗo bannge ñaamam o, ko Ceerno Baboy Niang, ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko jeyaa ko e fuɗɗuɓe toon dental ngal. Kanko noon o jeyaa ko hay Medat. Kanko wuro wiyeteengo Yamoussoukro ngo, kanko ardii toon dental ngal, kanko woni toon almaami, ko mawɓe moƴƴi amen, minen e makko ɓe ngardi. E gure keddiiɗe ɗe fof, ene heen ɓe yimɓe mumen tawaaka ɗo tan, oɗo sahaa, temps o no wayi ni. E kono noon min ngari e taw ko yimɓe leydi ndi koye mumen, ɓe min ngardi mumen. A waawi jubbande min seeɗa e nguurndam dental ngal to Côte d'Ivoire? E alhamdulillah, nguurndam dental ngal kam, ko e sifa no nganndirɗen ni e en général, nde wonnoo ko huunde fof ene wuurda e joomum gardiiɗo ɗum o e no sosiri ɗum ni, no fawiri ɗum ni. No nganndirɗen Ceerno radiyallahu ta'ala anhu, no fuɗɗiriri dental ngal e no ƴettiri e seerenɓe makko, ko kanko kadi nawi toon. Kanko ari haa Côte d'Ivoire 1972, e no jogii no haalirno, e no o jogii no o waɗirno. Allah waɗi kadi mawɓe kadi aditiiɓe jogitaade ɗum ɓe, ko mawɓe annduɓe Ceerno, yiɗɓe Ceerno, kadi ne ɓe mahi ɗum heen. Ɗum waɗi hay minen sakkitiiɓe ɓe, ko heen tan min mahi. Aɗa tawa gure ɗe fof no limi, mbiɗa waawi lim gure keewɗe ngari nan ɗo, taw koye nder leydi Côte d'Ivoire, ngari lomtaade yimɓe mumen. Gure ɗe taw dente ɗe ene heen. E nder Abidjan kadi ene yaaji, e leeɗe ɗe goɗɗuɗe ɗe fof, kala leegal taw joomum ne jogii zawiya mum, ɓe heen jogii jama mumen, ene ndenta ɗoon, ene ndewa Allah, ene njuulda, ene pewjida. Kala ko dental ngal renndi, foti noddondirde, noddondira, pewjida. E kala ko naamndi joomum en ɗo ngonɗo tan mbaɗa ɗoon. E alhamdulillah, ko luwaas wonno, ɓennuɗen luwaas, dañɗen galleeji men, jooni kuccanɗen ko dartude nokkuuji, taw ko janngirɗe, ɗum ne kadi dañaama, woni ko e fuɗɗeede hono golleede, ko ni tan, étape par étape. Alhamdulillah. Eyi, ko so mbeɗa ɓeyda heen tan ko yettude Allah, ñaagaade Allah ko ngarɗen dartude ko, yo Allah newnan en ɗum. Ceerno o kadi yo Allah juutnan en nguurndam makko, yo ɓooy ardaade en ngaren tan, sabu ko nafoore, nafoore meere meere. Ko wona ɗum ko 2STV, kamɓe ngonɗo wona ɗum e Piindi TV. 2STV ko ɓooyɓe e ɗum ɗo. Ko ɓooyɓe kam, so en ndeenaaki, min kam, mi fodde ko teskimi, kamɓe ngadi arde waɗde Daaka Direct. Kadi hitaande fof eɓe ɓeydo, ɓe meeɗa, heddiiɓe fof ngari tawti heen. Haala newnane, en dañi Daaka Média. Kañum kam ko ɗo ceerno woni fof, e dille muɗum, e ɓesngu ceerno fof, e geɗe dental ngal fof, e gure ɗe fof, eɓe kollira ɗum. Ɗum waɗi 2STV kadi en njettat ɓe, njaarna ɓe, Piindi TV ne kadi eɗen njiya ɓe e heddiiɓe ɓe fof. Ko wona ɗum ko ñaagaade duwaw tan nde Allah newnata hitaande fof, ɗum ɗo kadi ɓura ɓeydoraade hono ni. On njaaraama tan yettude on. Mawɓe nan ɗo, ko ivoirien ji nan ɗo fof e ɓen ɗo. Rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wayno en calmini 2STV e gollotooɓe muɗum e Piindi TV. Ko adii fof ko weltaare tan. Ko wiyde alhamdulillahi rabbil alamin Allah, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. E tawtoreede ngal ɗo dental. Kala ko neɗɗo miijinoo e ngal ɗo dental, ɓurii ɗoon e moƴƴere. Emin njetta Allah noon, emin njetta Ceerno Bookar Kan. Ko o jooɗanii min Abidjan, o woni mawɗo dente Côte d'Ivoire fof. Omo mériti ko totta ko, omo mériti golle ɗe. Emin njetta kadi hono Ivoirien en, waɗɓe min accueil, bismi min, moƴƴani min. So a yii min ummo toon, emin ngara, ko kamɓe ndokki min doole. So koɗo ari bismaaka tan, so ɓooyi yahat. Min mo kaaldata o, mi ari Côte d'Ivoire gila 75, duuɓi 50 e lebbi 2 hannde. Fuutankooɓe noon no ngonde konngol, so junngo ɓooya ngaska, ko jam tawi toon. Emin njetta ɓe. Emin njetta kadi hono dente Côte d'Ivoire fof, arɓe e ɓe ngaraani fof. Ina wayno arɓe ɓe ngarani ko kamɓe, kamɓe jooɗiiɓe toon ɓe ko minen min ɓe njooɗanii toon. Emin njetta musidɓe ɓe fof kadi. Ummiiɗo Côte d'Ivoire heen, emo ummaaki Côte d'Ivoire fof, salminaama, juuraama, yettaama. Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله حق حمده، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على Daaka. Chers frères, chères sœurs en islam, je suis votre frère Imam Diallo, Oumar Diallo à Abidjan, précisément Remblais, Koumassi. Ça fait presque 10 ans maintenant que j'assiste au Daaka. Ce n'est pas ma première séance. Et depuis ma première venue ici à Daaka, j'ai constaté beaucoup de choses. Et c'est ce constat-là qui m'a amené, n'est-ce pas, à respecter chaque année le Daaka. Je fais tout pour m'organiser, avoir le temps d'assister au Daaka pour vraiment beaucoup de raisons. D'abord, le Daaka est plein de spiritualité. C'est un moment qui est vraiment spirituel, où on est détaché de tout, de ce bas monde, on est détaché de tout et on est conservé, on se réserve exclusivement à l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et je pense qu'on ne peut trouver ça nulle part ailleurs que dans Daaka. C'est dans Daaka ici qu'on peut trouver ça. Où que vous soyez dans le monde, partout où vous allez pour des adorations, vous n'allez pas trouver un endroit comme Daaka, parce que le Daaka respecte toutes les conditions, tous les critères qu'il faut pour être exaucé. Parce que durant 7 ou 8 jours, vous n'allez pas vous mélanger à d'autres genres. Vous n'êtes que entre vous et aussi coupé des médias, pas de télé, pas de journaux, pas d'autres activités en dehors de l'adoration. Ce ne sont que les invocations, les lectures coraniques et tout ce qui plaît à Allah subhanahu wa ta'ala. Et tu ne verras pas de disputes ici. Tu ne verras pas de disputes, tu ne verras pas de tiraillement. Ce n'est que l'amour. On sent l'amour entre les gens. Quand tu vois deux hommes qui se croisent, qui se sont jamais vus, tu sens l'amour entre eux. C'est ça l'islam. C'est ça l'islam véritable. Donc c'est ce que j'ai retrouvé à Daaka. Et du point de vue être exaucé, les vœux, Allah il a réalisé beaucoup de mes vœux. Allah il a réalisé beaucoup de mes vœux à partir de Daaka. Quand je venais ici pour la première fois et quand je regarde jusqu'aujourd'hui, l'étape que j'ai franchie, alhamdulillah, je dis alhamdulillah. Et c'est dans Daaka que j'ai trouvé ça. Je n'ai pas trouvé ça ailleurs. J'ai fait le pèlerinage, mais je n'ai pas été comme ici à Daaka. Donc Daaka, pour ceux qui n'ont pas eu l'occasion de venir, pour ceux qui sont en train d'hésiter toujours, je les invite au Daaka. Ils n'ont qu'à venir voir. Quand ils viendront une fois, ils vont toujours venir. Il n'y a pas de luxe ici. Vous voyez les conditions dans lesquelles on vit. Mais malgré ça, on franchit des frontières, des kilomètres et des kilomètres, où qu'on soit, pour venir à Daaka. On s'organise, on laisse tous nos programmes pour venir à Daaka. Si ce n'est pas à cause d'Allah, c'est à cause de quoi? C'est à cause d'Allah qu'on vient. Et on remercie vraiment nos tuteurs, ceux qui nous reçoivent. Sincèrement, ils sont à féliciter. Parce que lorsque vous venez, vous n'avez pas de problème de dortoir, vous n'avez pas de problème de nourriture, vous n'avez pas de problème de soins, vous n'avez pas aucun autre problème. Vous venez, vous faites le séjour sans aucune inquiétude et vous retournez chez vous. Donc nous les remercions, nous faisons beaucoup de prières pour eux, qu'Allah mette la baraka dans Daaka, qu'Allah mette la baraka dans tous ceux qui viennent pour participer au Daaka, qu'Allah exauce les vœux de chacun. Voilà le frère Abdou Samad qui voyage beaucoup. Mais il s'organise, il trouve le temps pour être là. Donc, alhamdulillah, à la Daaka, nous remercions Allah et nous remercions la télé 2STV. 2STV. Nous remercions la, ok, 2STV TV. Ok, nous remercions 2STV et aussi vraiment nous vous remercions. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.